اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المؤلف رحمه الله: وعن قيس بن بشر التغلبي رضي الله عنه ورحمه الله قال: أخبرني أبي وكان جليسا لأبي الدرداء قال: كان بدمشق رجل من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم يقال له سهل بن حنظلية. وكان رجلا متوحدا قلما يجالس الناس، إنما هو صلاة فإذا فرغ فإنما هو تسبيح وتكبير حتى يأتي أهله. فمر بنا ونحن عند أبي الدرداء، فقال له أبو الدرداء: كلمة تنفعنا ولا تضرك. قال: بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم سرية فقدمت، فجاء رجل منهم فجلس في المجلس الذي يجلس فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال لرجل إلى جنبه: لو رأيتنا حين التقينا نحن والعدو، فحمل فلان فطعن، فقال: خذها مني وأنا الغلام الغفاري، كيف ترى في قوله؟ قال: ما أراه إلا قد بطل أجره. فسمع بذلك آخر فقال: ما أرى بذلك بأسا. فتنازعا حتى سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال: سبحان الله، لا بأس أن يؤجر ويحمد. فرأيت أبا الدرداء سر بذلك، وجعل يرفع رأسه إليه ويقول: أأنت سمعت ذلك من رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ فيقول: نعم. فما زال يعيد عليه حتى إني لأقول ليبركن على ركبتيه. قال: فمر بنا يوما آخر، فقال له أبو الدرداء: كلمة تنفعنا ولا تضرك. قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المنفق على الخير كالباسط يده بالصدقة لا يقبضها. ثم مر بنا يوما آخر، فقال له أبو الدرداء: كلمة تنفعنا ولا تضرك. قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نعم الرجل خريم الأسدي لولا طول جمته وإسبال إزاره. فبلغ ذلك خريما فعجل فأخذ شفرة فقطع بها جمته إلى أذنيه ورفع إزاره إلى أنصاف ساقيه. ثم مر بنا يوما آخر فقال له أبو الدرداء: كلمة تنفعنا ولا تضرك. قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنكم قادمون على إخوانكم فأصلحوا رحالكم وأصلحوا لباسكم حتى تكونوا كأنكم شامة في الناس، فإن الله لا يحب الفحش ولا التفحش. رواه أبو داود بإسناد حسن إلا قيس بن بشر فاختلفوا في توثيقه وتضعيفه، وقد روى له مسلم، ولكن ضعفه الألباني في ضعيف أبي داود. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawɗo, toowɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede, yettoore yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, on mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan, yo Allah jokku en kan diina, tabintina en hoore makka, o timmina en kadi e makka. Allahumma amin. Wallifiiɗo ɗo, yo Allah yurmin en, yurmina mo, haa jooni himo jokki, himo soggande en maakuuji Nelaaɗo, yo maaki ɗin fii yo gorko yo o raɓɓi ɗin conci makko ɗin hara ɗi daasaaki. O addi hadiisaaji ɗin ko hollata ɗum, goɗɗi goo ko rerɗinɗi, goɗɗi goo ko kammuɗi. Oo ɗoo hadiis hannde ko qissa juutuɗo, ko kanko oo ɗoo hadiis watti 797, bi deftere nden fuɗɗaa janngeede. O wi'i, ittaama e Qays ibn Bishri at-Taghlabi, Taglabi, maana ko jeyaaɗo e Bani Taglab. Bani Taglab ko leñol ɓooyngol e leƴƴi Aarabu. Qaala, o wi'i kanko Qays, o wi'i, "Akhbarani abi, ben an humpitii la, ben an yeetinoke la ñande goo. Wa kaana, ben an laatinoke woniino jalisan ko jooɗodaaɗo, jooɗodeteeɗo li Abi Darda, Abu Darda." Jooni, oo ɗoo ben makko, Qays ibn Bishr, oo ɗoo Bishr at-Taglabi, kanko e Abu Darda, hiɓe heewno jooɗude no grand place gooto. Qaala, o wi'i, ben an wi'i, "Kaana bi Dimashqa rajulun min ashaabi nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam." Laatinoke woniino e ndin leydi wi'eteendi Dimashq, nde saare Dimashq, ɗum e français ɓe inna Damas, ko capitale Syrie ngal non, Dimashq. Dimashq, kono Français ɓen kamɓe ko wi'i ko Damas. E nde saare ɗoo no tonnu gorko, on ko e wondiɓɓe Nelaaɗo jeyano, ko sahaabaajo. Yuqaalu lahu, himo wi'ee Sahlu ibnu al-Hanzaliya. Sahlu ibnu Hanzaliyati, ko no ni o wi'eteno, Sahlu ibnu Hanzaliya. Wa kaana rajulan mutawahhidan. O wonno gorko feereejo, mutawahhid, kanko tun fayda o jooɗotaa e goɗɗo. On ɗon Sahal ko neɗɗo feereejo, ka yiɗaa mo kanko tun. Qallama yujaalisu nnaasa, no fanɗi ko jooɗota yimɓe. Innama huwa, anndu kanko, golle makko ɗen, salaatu ko juulugol. Julde tun, fa iza faraga, si o gaynii juulugol, fa innama huwa tasbihun, anndu alhaali makko on kanko subbihinagol tun, wa takbirun e habbirgol, hatta ya'tiya ahlahu, haa o ara ka ɓeynguure makko. Si ka juulirde, soit emo juulude, maa emo jantaade innde Allah. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, ko ɗum tun. Naa jooɗagol, wona e firtugol fiɓinooji. Sa anndu hannde ko feƴƴi Madina. Sa anndu ko mi nani hannde ko. Mi naatno hannde ka internet ko mi, a ndaarno ɗum ɗo. A ndaarno série film on, a ndaarno hannde ka o wari ko ɗon. Sifa ɗum, tawa ko haala wi ɗum. Oɗo kanko naa ɗum. Ko yimma emo juulude, maa emo jantaade mo jannde. Haa to ma arti ka ɓeynguure makko o. O wi, "Fa marra bina," o rewi ka men woni ɗon, "wa nahnu inda Abi Darda," tawi meɗen woni ka Abu Darda, ɗum ɗo ko ben Qays woni woni, ɗum ko Bishr. O wi, "Oo ɗo gorko siforaaɗo ni e dewal Allah, o rewi ka men woni ɗon, tawi meɗen jooɗi ka Abu Darda." Abu Darda ko sahaabaajo laaɓi tedduɗo, anndaaɗo fii mum. Fa qala lahu Abu Darda, Abu Darda wi'i mo, o wi'i, "He, kalimatan tanfa'una wala tadurruka." Yani, "Qul lana kalimatan tanfa'una wala tadurruka." Meɗen faala e wowla men ɗo konngol, tawa ko nafay men, ngol lorrataa men. Yani, waajo men ɗo, anndintin men. Faala yo woodu ko wowlanɗaa men. Tawa ngol konngol ɗon, ngol nafay men menen, an kadi ngol lorrataa men. Qaala, o jaabi, isan, qaala, o wi'i, "Ba'atha Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sariyatan." Ñande goo Nelaaɗo immini bataillon. Sariya ko ɓen sefre ma ko jama ka konu. Ɓen ɗon, ɓe détaché e konu mum, ɓe inni, "Onon yahe waɗon huunde kaari arta." Mission e konu imminaaɓe yo golla golle mission maɓɓe on, ɓe arta kadi. Nelaaɗo immini ɓen, fa qadimat, ɓe arti. Ɓe yahi, ɓe waɗoy ko ɓe wi'ay ɓe waɗoy kon, ɓe waɗoy gere on, ɓe arti. Fa jaa rajulun minhum, fa jalasa fil majlisi allati yajlisu fihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Gorko goo e kamɓe ɓe yahunooɓe, o ari o jooɗi ka place ka Nelaaɗo heewi toolagol ɗo. Ɓay o ari o jooɗike ɗon, fa qala li rajulin ila janbihi, o wowlani gorko wonɗo takko makko. Kanko gorko yaaɗo ari on, o ari o jooɗi ka place Nelaaɗo, tawi goɗɗo won jooɗi sera makko ɗon, o wi'ani on, mo fillo no ɓe feƴƴiniri non, o wi, "Ha, law ra'aytana, hara a yi'uno men. Hina iltaqayna, saanga men fottuno, nahnu wal aduwwu, menen e o gaño. Ko men yaano ka gere ɗo. Sa yiino ko men koɓɓi, Men fotti menen e ɓe ayɓe. Fa hamala fulanun fa ta'ana. Kaari attaque, hamala, in hamala fulanun, ko wubbugol ñoso ayɓe ɓen. O attaque, o wubbi, o yani e maɓɓe, o tufi, o tufi, o tufi. Fa qala, o wi, ɓay o tufi, mo o tufi, o wi mo, "Khudha minni wa ana al-ghulamu al-Ghifari." Ƴettu ngal ɗo, ko min woni paykun Ghifariyanke hun kun. Ghifar ko Bani Ghifar. Abu Dharr ko e ɓen ngol leñol jeyaa. Yani o tufi mawgal en ni teƴƴi dongal. O wi ko min kaari ɗo. No woliri e ɗon mantagol on tigi. Waɗa mo boni haa o inna way. Ƴettugal ko min, ɗo mi neldima. O wi ɓay on ɗon o waɗi ɗum. O wi, "Kayfa tara fi qawli?" O wonɗo e sifanaade mo, o inni, "Kono noon yiɗaa e ngol konngol oɗo?" Jooni, ka gere, o tufi goɗɗo, o wi, "Ɗum ɗo ko neldaari, ko paykun jeyaakum e Bani Ghifara, ko kun neldumaa ɗum ɗo ƴettungal." Ah, o konti manti. Kono no yiɗaa ngol konngol o an? Qaala, on ɗon o yewti, o wi'i, "Ma uraahu, mi yi'aali ngol konngol ɗo, illa wa qad batala ajruhu, so wonaa njoddi makko ndin boniri sabu ngol konngol." O mantike. Wonaa fii Alla o waɗi, fii yo wi'e, "He, on geri goɗɗum, on no suufireede. Ngol leñol Bani Ghifara." E hay paykun maɓɓe, ndaari ko suka maɓɓe geri den ñande. O yo bonni, min ko mi yi'i kon, ko o bonni golle makko, njoddi makko. Fa sami'a bi dhalika akharu. Gorko goo jooɗinooɗo ɗon kadi nani ngol konngol ngol oo ɗoo ñaawi. Ko o ñaawi kon, ko oo ɗaa wowli kon. Fa qaala, on wi'i, "Ma ara bi dhalika ba'san." Min mi yaari Alla ɗum de. A fotti e gaño ka jihaadi, a tufii mo, a mantike a inni yo ƴettu ka sabotugol mo, jaasina mo, ɗum na yalla na fus. Anndi kamɓe ɗum no ɓe ñaawiri noon konngol ngol serti. Fatanaza'a, ɓe pooɗondiri. Oɗa nani o bonni golle makko, njoddi makko. Oɗa nani o wayi ella alaa ni. Ɓe diskiti ɗon, ɓe pooɗondiri hatta sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, haa Nelaaɗo nani ko ɓe woni e yewtude kon, ko ɓe woni e pooɗondirde kon. Fa qaala, Nelaaɗo maaki, "Subhanallah, sena e woodani Allah." O maaki, "La ba'sa an yu'jara wa yuhmada." O wi, "Ella alaa, nde o yoɓetee njoddi golle makko ɗen, o yettee kadi, o mantee." Na ella. Maanaa Nelaaɗo tawti konngol sakkitiiɗo wonde on wonde ella alaa ni. Fara'aytu, yi'umi, ɗum ɗo ko Bishr woni e wowlude. O wi, yi'umi Aba Darda surra bi dhalika. Mi yi'i wonde Abu Darda weltori ɗum ɗo wonde jaka, neɗɗo no waɗa golle, yani o manta hoore makko e golle ɗen, kono ma o mante e golle ɗen, haa ɗum bonnaali njoddi golle makko ɗen. Abu Darda weltori konngol sakkitiiɗo wowlude wonde ella alaa ni ɗum, sabuna Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam tawtiima. Wa ja'ala yarfa'u ra'sahu ilayhi. Abu Darda waɗi no ɓanta hoore makko nden tiggitoo mo, wa yaqulu, o wi'a mo, "A anta sami'ta dhalika min Rasulillah?" Enen, an a naniri ɗum Nelaaɗo, ngol konngol ɗo? Abu Darda no teke tekennaade, no tekitaade. Fa yaqulu, gorko on inna, "Na'am, hii. Mi nani Nelaaɗo maaka ɗum." Ɓaawo ɓee ɗo ɓe pooɗondiri ɗum, oɗa inni oya bonni njoddi mum ndi, njoddi golle mum ɗen. Oɗa inni ella alaa e muɗum, mi nani Nelaaɗo maaka ella alaa. Nde o heɓata njoddi o yoɓe, kadi o yette e muɗum, o mante e muɗum. Fama zala yu'idu alayhi hatta inni la aqulu la yabrukanna ala rukbatayhi. O wi, o sertaali kanko Abu Darda, himo fillitono, fillito e oya, ene, a naniri ɗum, an ko an tigi naniri ɗum Nelaaɗo? Oya inna, hii. Soobee, an ko an naniri ɗum Nelaaɗo? O inna, hii. Himo filli filli ɗum, o wi, haa mi sikki, o jiccora jooni koppi makko ɗin ka teddingol oo ɗoo mo naniri o maaku Nelaaɗo ɗoo. Qaala, o wi'i, Ɗon ɗo feƴƴi. Fa marra bina yawman akhar. On ɗon gorko mo tawata kañum jillondirta e yimɓe. Golle mum ɗe fof ko juulugol e jantagol innde Allah. Si a haa hewtoya ka ɓeynguure makko, ñande goo kadi o rewi. Tawi meɗen jooɗodi Abu Darda. Fa qala Abu Darda, Abu Darda inni mo, kalimatan tanfa'una wa la tadurruna. Meɗen faalaa yewtu men ɗo konngol, hara ngol nafay men, ngol lorrataa men. Qala, on o wi'i kadi fahin, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo Allah maaki, al munfiqu, okkitirɗo, dépense, alal khayli, e hoore pucci, fii ne'ugol pucci ɗin, kal basiti yadahu, no wa'i wa fontuɗo junngo muɗum, bis sadaqati, no waɗa sadaka tun, la yaqbiduha, hara o tamataa junngo makko ngon. Hara o wi'i wonɗo e ne'ude pucci, finance, fii pucci ɗin, no wa'i wa junngo no okka tun, no jonna tun, junngo mum ngon tamataa, no fonti ngo tun, no okka yimɓe. Sabu on ɗum, pucci ɗin hari law ka jihaadi, no wa'i wano misilji fewndo ɗo, misilji HIMARS maa misilji goɗɗi ɗo ɓurɗi hulɓinaade ɗin fewndo ɗo, maa avion de guerre je MiG-ji hulɓiniiɗi ɗin fewndo ɗo. Hari ko ɓurɗo jogaade naɓorde pucci ka gere woo, ko on ɗon foola. Waɗi wonɗo e hoore puccu, ko warata wonɗo e leydi, wonɗo e yaade ka leydi kon, no waawi jogi wonɗo e avion MiG, no waawi bonngirde non militaire ɓe wonɓe ka leydi. Jooni non, ko ɗum woni sharia on no rerɗini ne'ugol pucci. E pucci nafa mum no ɗuuɗi. Ɗan non, no rerɗini moƴƴi non ne'ugol pucci. Oo ɗo wi'i, o wi'i, mi nanii Nelaaɗo no maaka ni. Ɗo o waɗni ɓe konngol ngol iwtaa foti, ngol nafay ɓe, ngol lorrataa. O wi'i, "Thumma marra bina yawman akhar." O rewoyi kadi ka men woni ɗon ñalaande goo, woni ñalaande tammere nden. Fa qala lahu Abu Darda, Abu Darda wi'i mo, "Kalimatan tanfa'una wa la tadurruka." Yani, "Qul lana kalimatan tanfa'una wa la tadurruka." Yeeto men konngol ɗo, hara ngol nafay men, kono hara ngol lorrataa ma. Nde wonna yimɓe konngol, tawa ngol nafay ɓe kamɓe, kono ko lorra ngol addanta. No moƴƴi non, ko wowlanta yimɓe ɓen kon, tawa si nafataa ɓe, kono an kan lorrataa ɓe. No moƴƴi hara nafay ɓe lorrataa ɓe. Si irin no ɗi heɓodata, yo taw hara kamɓe naftorta, kono an kan a lorrataa ɓe. Qaala, o wi'i, qaala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo Allah on maaki, "Ni'ma rajulu", emba, moƴƴii gorko, Khuraymunil Asadiyyu, o wontere Khuraym, jeyaaɗo e Bani Asad, on ko gorko, on no kelɗi. Lawla tuulu jummatihi, sinaa juutugol saayande makko nden, wa isbaalu izaarihi, e daasagol conci makko. Ɗum no ɗum, on no ella ɗum o mari. Sinaa ɗum, haray no on, masha Allah, ni'ma rajul. E taare, kaawe, ena wiide, kaari, kaho kaari, emba, cooboti, cooboti kaari, cooboti Khuraym. Jeyaaɗo Bani Asad. Ah, oh, malgré sinaa ko sukunu makko no juutunoo ga haa feƴƴiti ko. E tawi conci makko no juuti haa feƴƴiti. Ko ɗon tuma mari Allah. Fa balaga dhalika Khurayman. Ngol konngol Nelaaɗo hewtoyi Khuraym. Khuraym woni innde makko nden. Asadi ko askitinnaaɓe ngol leñol, ko Asadiyankeeɓe. Konngol Nelaaɗo ngol hewtoyi mo tun. Fa ajjala, o yaccini. Ɗon e ɗon, fa akhadha shafratan, o ƴetti laɓari. Shafra, ko laɓi welɗi, ko heewi kono wi'ete femborayno ɗum. O ƴetti laɓarki kisan, fa qata'a biha jummatahu, o taƴiri kin laɓarki ɗon saayande makko, ko juuti kon e saayande makko nden, ila udunayha, ɗon ari feppi e noppi ɗin ɗo, ari haa koye gabaraade ga. Feppiti ari haa ko fewndo noppi. Laɓi man no saayande, kono feƴƴan noppi ɗin ɗo. On tuma wa rafa'a izarahu, o towni conci makko ɗin, sakkaare makko nden maa wudere makko nden, ila ansafi saqayhi, haa hewti ka feccere belenji makko. Ko sabu ngol konngol ɗo tun o addi o qissa ɗo fof. Ko ɗo woni mahallu shahid on, dambugal men ngal ko jogii haaju e ko yewtaa ɗo kon fuu ko ɗum ɗo. Wa rafa'a izarahu ila ansafi saqayhi, o towni non conci makko ɗin, wattete wi izar ko ko wattortee ley gaa kon. No waawi wonde pantalon, no waawi wonde tuuba daaba, no waawi wonde haddaare. O towni ɗum haa hewti ka feccere belenji makko ɗin ɗin. Summa marra bina yawman. Taban Nelaaɗo si manti goɗɗo inni, ah, kono ko ɗum ɗaa tun e ɗum ɗaa. Ah, on no kelɗi. So tawnaa ko yettanoo so ko harayno. Allahu akbar. Ay, kono ɗon Allah on kadi yo ittu. O ina jooni halas, mi woni bari. Ɗo, ndaaru kanko, o wiyaali jooni an bo haade miijito, ma ɓay fewndo ɗo tawa ko suka. Jooni tuma on tigi nawyoyi, on tigi ɗum change, ɗum problème alaa ɗum. Ittugol ɗum, changugol ɗum, naa ko metti fii. Haama. Kamɓe ɓe anndaano ɗum. Si tawii ɓe waɗirii huunde anngal anndugol, bi mujarrad, si o anndii ɗum ko ɗon e ɗon, ko pratique on ko ɗon e ɗon, haamugol alaa. Enen hii kono non, ɓe heewi hii kono non. Wallahi ko ustaade maaki ɗo ko, ko goonga ɓe nani hakkille no ƴetti ɗum ha, kono on anndi muraadu welaa fii. Enen ɗo, haray en anndi ko honɗum firndin tawɗen ɗo. En anndi enen ɗum ɗo, mawɓe men ɓen ɓe jaɓataano ɗum. Jooni haray, en ella alaa ko ɓe ɗumani kon, kono jooni haray ɓe acca en hakke e ngol ɗo warde no woowiri non. Heewi, ɓe heewi ɗin ilaluuji, kono kamɓe yimɓe moƴƴuɓe artinooɓe ɗum Allah. Ko ɗon e ɗon. O wi, "Summa marra bina yawman akhar." O rewoyi ka amen kadi ñalaande goo, ɗum ɗo woni laawol nayaɓol ngol. Fa qala Abu Darda, Abu Darda wi'i mo, "Kalimatan tanfa'una wa la tadurruka." No wowliri non konngol, wala men konngol tawngol nafay ngol lorrataa. Qala wi, "Fa sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqul." O wi, "Mi nani Nelaaɗo no maaka, innakum, no onon ɗo, qadimuna ala ikhwanikum, on yahay, on arooɓe ka siɓɓe mooɗon, ɗimmooɓe mon ɓen. Fa aslihu rahilatakum, fa aslihu rihalakum, fa aslihu rihalakum, moƴƴinee e waɗɗorɗi mooɗon e njooɓaaji mon." Rihal no firta ko waɗɗortee kon, no firta ko jooɓa kon tigi naɓorta kon. Wa aslihu libasakum, moƴƴinon kadi kornateeri mon ɗin, hatta takunu, haa wonoyon, si on yiidoyi e ɓen musiɓɓe mooɗon, onon on wonoyon, ka annakum, a sikkay onon, shammatun, ko on waadere, shamma ko waadere, fin naasi, nder yimɓe, yani ko tawa ɓanndu mum fof no jogii couleur gooto, no heddii ɗon mbaadu gokkun mum. No wi'ee saɗawe, jooni o saɗawe, saɗawere no waɗi jooni ka hoore. Ɗon kañum no waɗi mbaadi sertude e hoore, no ɓe inna ko sham. Si ɓanndu ɗum waɗi waadere ɗo ni, ɓanndu mum fof no jogii couleur. Kum mbaadi ɗon kadi jogii couleur feereejo, ɗum wiyetee sham. Bi maana ko huunde fanɗunde, wonde hakkunde ko ɗuuɗi kono nanndaanaa gootum. Bi maana o wi onon on jillondira e woɓɓe goo ɗuuɗɓe, kono onon etee no wawɗon nii hara on sertaali, onon mbaadi mon ndin tan ukko no ɓe wayi no winno jooni, saare tawi saare fof no ko ɗokkutuɓe, an kadi mundunindira haa feƴƴa. Misal, wonde mo moƴƴa, wonde mo bona. Sa ari a tawi yimɓe moƴƴi, awa an sa moƴƴaano, an kadi moƴƴi ɗon a bete. No gasa ɗo ya feƴƴi ɗon hara ko moƴƴuɗaa ɗon kon hara ɗum lutti woni jikku. Kono sa tawi yimɓe boni, aha, ɗon kadi ko a munno yitere ko haa feƴƴa. Jooni ko a tawan ɓe bonki maɓɓe kin ɗon haa ɗum a feƴƴuɗaa naano. O wi, "Fa inna Allaha, tabiti wonde Allah, la yuhibbul fuhsha, o yiɗaa bone. Wala tafahusha, wonaa jillindirgol kadi e bone, jillondirgol e bone. Yani Allah yiɗaa ko kaani kon fes, o yiɗaa jikkinagol kadi ko kaani, ko ñiddi, ko hersini, fuhsh, ko haalaaji ñidduɗi, kaanuɗi, bonɗi, boyreeji, mawɗugol e innde awraaji, maa waɗugol bonki kin tigi, Allah yiɗaa ɗum, O yiɗaa kadi battitorɗo e ɗum ɗon, jikkinorɗo ɗum ɗon few. Oɗo hadis ko Abu Dawuda fillii mo. Kanko Imaamu Nawawi, o wi'i tuugorde nden hinde moƴƴi. O wi'i tun si wonaa oɗo Qays ibn Bishr o ɗo, ka fokkiti ɗum ka départ, o wi'i on ɗum فاختلفوا في توثيقه وتضعيفه, ɓe luutondiri e holnugol mo e lo'ingol mo. Woɓɓe inni ko hoolaaɗo, woɓɓe inni ko lo'uɗo. O wi'i kono وقد روى له مسلم. Imam Muslim fillanike mo, fillike itti e makko. Si Imam Muslim fillike itti e makko, koye haray ko hoolaaɗo. Kono Cheikh Albani wi'i hadis on ko lo'uɗo ka Da'if Sunan Abi Dawud, ko ɗum Cheikh Albani wi'i. Hadis heedo ɗon on ko kanko watti 798. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه, o ɗo, قال, o wi'i, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Nulaaɗo Allah maaki, إزرة المسلم, no wi'ee kadi أزرة المسلم, sakkaare julɗo, bi maanaa conci watteeɗi leydi pantalon on, pantalon julɗo, tuuba daaba julɗo, kaftaane julɗo, hein? Haddaare julɗo gorko. Ko honto hattata? O wi'i, إلى نصف الساق, إلى نصف الساق, ko haa ka feccere belerru. O wi'i, kono ولا حرج, ɓitteende alaa, bakkaatu alaa, bona, أو لا جناح, maa ko wi'no kadi ella alaa bakkaatu, حرج, junaa ko gootum. Alaa فيما بينه وبين الكعبين, ko woni hakkunde feccere belerru ndun ɗon e horɓunde nden. Ɗon fof ka hatti wo ɗon kadi alaa ella alaa. Yani ko honto fuɗɗi? O wi'i ka feccere belerru. Kono ella alaa ɗon haa hewtoya ka horɓunde. O wi'i, فما كان أسفل من الكعبين, ko tawata non no wontiri senngo ley korɗule ɗen ɗiɗi, فهو في النار, ɗon haray ko ka yiite. Kono non wonaa concol ngol, ko concol ngol buumi kon e ɓanndu. ومن جر إزاره, mo daasi sakkaare muuɗum, بطرا, ka bewre, ka bunngo, ka townitaare, لم ينظر الله إليه, Alla ndaarataa mo ndarde yurmeende ñande darngal. رواه أبو داود بإسناد صحيح. Ko Abu Dawud fillori mo tuugorde sellunde. Cheikh Albani maaki ka Silsila Sahiha, e hadis on mo selli. Hadis heɗɗo ɗon on kanko watti 799. وعن ابن عمر رضي الله عنه قال, ittama e Abdullah ibn Umar, yo Allah weltano mo, o wi'i, مررت على رسول الله صلى الله عليه وسلم, mi rewi e ka Nelaaɗo woni ɗon, takko Nelaaɗo. Na wi'u mi rewi e hoore Nelaaɗo. Mi rewi takko Nelaaɗo, ka Nelaaɗo tooli. وفي إزاري استرخاء. Tawi e sakkaare an nden no e mayre ko cippiti, njoddu goo. Ani o wi'aali إزاري مسترخ. So o wi'ino إزاري مسترخ, haray no ko haddaare nden fow yahi haa memi ka leydi. Kono o wi'i no e haddaare nden no ton ka cippi. Maanaa njoddu goo no cippi, no daasa. فقال, Nelaaɗo maaki, يا عبد الله, ko an yo Abdullaahi, ارفع إزارك, townu wudere maa nden, townu pantalon maa, townu. O wi'i, فرفعته, mi towni, mi towni e sakkaare nden, maa wudere nden. ثم قال, o maaki, زد, ɓeydu fahin, townu kadi fahin. فزدت, mi ɓeydi, mi towni kadi fahin. O wi'i, فما زلت أتحراها, mi sertaali miɗo ɗaɓɓita nokku ka mi hattinnoo ɗon nden ñande, hara soono woo ko haa ɗon mi addata. Taharri kono, بعد, ɓaawo ɗum ɗoo. O wi'i, ɓaawo ɗum ɗoo, ko ɗon tun, haa ɗon tun mi addaynoo e wudere nden, maa mi addaynoo sakkaare nden. فقال بعض القوم, yimɓe goo, ɓay Abdullahi fillanike ɗum yimɓe ɓen. Woɓɓe goo lanndii mo no ɓe, إلى أين? Enen ko honto hattinuɗaa? Ɓay o wi'i townu, a towni. O wi'i ɓeydu, a ɓeydi. Ko haa honto hattunoo? فقال, o wi'i, إلى أنصاف الساقين, ko haa ka feccere belenji ɗin ɗiɗi. رواه مسلم, ko fillere soto Imam Muslim. Oɗo ɓe ƴetti premier qualité, addugol haa ka feccere belenji. Wi'uɗen noon, maa en tigi townu kadi haa o feƴƴa ka feccere ɗon de, Sabu no woɓɓe goo townay kadi haa ka feccere ɗon, fayda ka senngo nden howndu. Si tawii ko monti panti yaadi ɗo maa tumban no yaadi, so sujji, haray no wirti. Hara ɓe reeni buse makko, ɓe reeni haa mum. Ko waɗi dolokke on cippaaki sakko so turike o sujjoyi, o buumana mo ɓaawo ton. No toowi, no ari dow ga. Tumban no yaadi. Ɗon naa ɗum ɗon, naa ɗum ɗon yamiraade, naa yaa toon kadi haa wirtoɗaa. Yimɓe ɓen ka pratique, tawa yaray wonde faljireeji no woodi e mum. Hadis sakkiti ɗon ɗo, kanko watti 800. Wa anhu, ittande makko kanko Abdullah bin Umar, qala, o maaki, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Nulaaɗo Allah on maaki, man jarra thawbahu, mo daasi concol mum ngol, khuyala, ka bewre, sabu bewre, sabu manti, sabu townditaare, lam yanzurillahu ilayhi, Allah ndaarataa mo yawmal qiyamati, ñalawma darngal, ndarɗe yurmeende. Fa qalat Ummu Salamata, ɓaawo ndaaro maaki nde Ummu Salama maaki, ɗum ko sonnaajo makko on, yumma meɗen Ummu Salama, o maaki, fa kayfa tasna'u nisa'u bi dhuyulihinna? Ko honno sonnaaɓe waɗirta e conci maɓɓe daasotooɗi dhayl, ko gawwe ɗen, yani, bude maɓɓe ɗen maa jilbaabuuji maɓɓe ɗin, sera muɗum ko woni e sera mum, ko honno ɓe watta? Hiɓe daasude ɗum. An non Nelaaɗo maaki mo daasi conci muɗum sabu townitaare, Allah ndaarataa mo ndarɗe yurmeende. Kono non sonnaaɓe watta, sonnaaɓe ne no daasude. Qaala no maaki, yurkhina shibran, yo ɓe cippin beru cuɓal. Yani yo ɓe feƴƴintin horɓunde nden beru cuɓal, ɗum ɗon daaso naayali. Qalat, on tuma Ummu Salama o maaki, idan tankashifu aqdamuhunna. Awa si tawi ko ɗon ɓe hattini, haray teppe maɓɓe ɗen yi'oto. La ilaha illa. Oɗo ko maaki non ko teppe ɗen yi'oto. Ono fotno yardande ha abadiya. Woɓɓe hay giige ɗen e buse ɗen ma faati yo yi'o. Ummu Salama kañum ko maapi ko ta teppe ɗen yi'o. O wi awa ha, si tawi ko beru cuɓal ɓe feƴƴintiniri horɓunde nden e nder yahugol ngol, teppe maɓɓe ɗen yi'oto. Qaala, Nelaaɗo maaki, fa yurkhinahu dhira'an la yazidna. Awa ɓe ɓeydu ko feƴƴitoy horɓunde nden kon, yo ɓe ɓeydu sogoda. Naane ko cuɓal. Wande hakkunde cuɓal e sogoda no ɓuri. Yo ɓe ɓeydu awa beru sogoda. Wota ɓe ɓeydu non, tawa ɓe feƴƴintin ɗon de, tawa ɓe feƴƴintin sogoda ngal ko ɗon hatti. No anndaa kan si tawii jilbaabu sonnaajo on, fodde ka horɓunde, heɓi ley ton ko ɓeyditi ton ko yoni sogoda, en anndi ɗon kan haray, hay si ko paɗal towngal o jawe muɗum, kono teppe ɗen kadi yettaa. Yo ɓen waɗi istishkal ɗum ɗo, ɓe inni, a, jooni non si tawii jilbaabu on woni wonɗo e daasaade. Wiya jooni menen ka men ga hino loope, no soɓi, no ɗumani, no tuuni, no wayni, no wattiri ni, donc haray ɗum ko so rewi e ɗin, e loope meɗen e soɓe, ka loope ɗo a anndataa ko woni nder ton, gasa goɗɗo haray, ay tun goɗɗo no jooɗi no hibba ndiyam. Jooni haray so juulde, no juulde conci tuunɗi soɓuɗi. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki hadisi goɗɗo goo. Si tawi ɗi conci o sonnaajo ɗo wondi e daasaare, jilbaabu wonɗo e daasaare, so daasike o rewi e soɓe, o feƴƴoyi o daasoyke e leydi laaɓundi, Nelaaɗo maaki ɗum ɗo laɓɓini. Ɗum no waɗata yimɓe yaafa ɗum. Ko metti fii woo, sariya on kañum yaafa. Si tawi no wondi e yangi, no wondi e ɗum, inna jooni ɗum ɗo hono mo yaafaama ɗum. Haray ella alaa fii jilbaabu sonnaajo on daasike, wota win ndaari linci, ndaari no daasa linci, ndaari no ɗumani, rerto mo ɗon. Ɗum ɗon no ɓuri daro ɓorti ɓe darori ni. Oɗo hadis rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi, ko ɓen ɓe filli mo. Wa qala Tirmidhi wi, hadithun hasanun sahih, hadis on hino moƴƴi, hino selli. Cheikh Albani maaki ka Jami Sahih, hadis hino selli. En torki Allah yo Allah faami diine kan faam selli. Ko aski en kadi gollitirɗo, o jaɓana en ko golluɗen kon. O waɗa en malaaɓe, o waɗa en naatooɓe aljanna. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Wa aleykum salam. Goto no waɗi lanndal, moodi makko no feƴƴi, jooni noon, o faala arde ko village ga. Kono nde voyage on, ko yo hewtu waɗa wano balɗe tati. Ko inni yo won toon haa o yaanike, o heeni toon gayna. Jooni won ngo ko woni toon, haa o tawa e heeni village makko ɗam, nanngugol makko ɗam, haa wonde ga bonnude mo moƴƴande. Ɗum ko village maɓɓe? Moodi makko ko village ɓe. Kanko sonnaajo mo addu. Jooni noon, ko ni won ko haa wayno ɓeynande. Jooni noon o lanndi noon, voyage o makko ara ka, famille woni ɗo, ɗo partenaire ɓe, wata haa o ƴawa, on ko ara kanko haa o ƴawa, on ko mo tan. Ka woni toon ko suudu moodi makko, ma hara moodi makko no yoɓi location? Haa suudu moodi makko, kono ay tan yoɓoɓe luwaas sara, kanko kamɓe. Woni ɗo ko mo moodi muɗum faati ka meɗen ga Fulawa. Eno kanko sonnaajo on, himo Abidjan to, nani yani ko toon ɓe wonduno. Jooni noon woɓɓe inni yo immo toon ara ga hiwrondirgol faatunde nde. Woɓɓe inni yo won toon taw haa ƴawa keewi. Ko honɗum ɓuri moƴƴude? Ko yo won toon haa ƴawa keewi. Si tawi ko ɓeru tun mujarrad argo hiwrondira faatunde nden, hara yo won toon. Si tawi noon toon waawataa ko wonaade, imma o aldaa e toon ko kipa mo ko ayna mo, ma suudu ndun alaa ko yoɓana mo, hara ko yo artu, ɗum mo waawi artude. Kono si ko wi ko ɗum argol hiwrondira faatunde hoota kadi, ɗum haray ko yo habbo haa tuma o ƴeewi keyngu o. Sa lasini keyngu junaa yo voyage. Keyngu ko won nokku woni. Ka moodi makko maaya tuma ɗo, yo won ɗo haa o ƴawa keyngu on tuma, ɗum fof ko voyage. Wa aakhiru da'waana alhamdulillahi rabbil aalamiin. Naam. Lanndal. Lanndal. Ɓe nani lanndal o. Neene gooto ɓe ɗiɗo. Jombi debbo e ɓiɗɗo. Neene gooto ɓe ɗiɗo worɓe. Jombi debbo e ɓiɗɗo. Alma o ƴetti gooto. Ah, ɓee ɗoo ko lanndi jooni ko worɓe ɗiɗo, neene gooto, baaba gooto. Ɓe yaha ɓe tawa sonnaajo e jiwo mum. Goɗɗo e maɓɓe kamɓe neene gooto ɓe ƴetta sonnaajo on. Oya ƴetta ɓiɗɗo sonnaajo on. Jooni no dagi? No dagi. Ko gooto e maɓɓe woni jombataa neeneejo on e ɓiɗɗo on. Kono jooni fii koto maaɗa no jombi e sonnaajo, no sella an ka yaha jomba ɓiɗɗo on sonnaajo. No en, no dagi. Baasi alaa, fii kala ñande haala ɗon no ɗum on ɓoyitani en seeɗa. E faamu kono na en la few. Fii koto ma no jombi neene jiwo, ɗum haɗata an jomba jiwo. Ah, no dagi.